En ndaru habaru Yeesu no ɗum windira nder deftere Luka. Ɗum fuɗɗiri habaru no o dayra nder wuro goɗɗo talakajo lestinɗo hoore. En ji'ay o hoccirama annabijo nden bo o modibbo. O yilake nder gariri Isra'ila emo nodda yimɓe ngam ɓe tokka laawol yonki. Wanwanɓe ngarti higiraɓe, soyɓe pahamanama, yimɓe jafanama hakkeji maɓɓe. O natti garije ɗuɗɗe, imo nodda yimɓe ngara tokkamo ɓe jooɗo ley laamu Allah nder ndu'u duniyaru shandu. Ɗon ma emo waɗa alamaji e fii kayɗini ɗum. Ɗon ma Isra'ilanko'en ɗuɗɓe puɗɗi waɗuki hammunde wiiki o kisnowo Isra'ila daga laamu Romanko'en. Ɗon ma o wartiray laamu jonde jam e aadilaku, e nder koyɗum o wartiray laamu Allah. Iccarel ngel ardiɓe diina ma e gaɗi kammunde dow laamu Allah, amma ekkitinol Yeesu laatanake ɓe shaɗɗum. Ɓe ngaɗino kammunde ɓe keɓay laamu e mangu e bawɗe, amma ɓe ngi'i ɓe keɓay ɗum. Amma Yeesu wi'i laamu Allah ɗum ɓe ngalana. E hoɗɓe bawɗe woni kolla woɓɓe yiɗde. Ɗum waddi ciyanarral mangal hakkunde maɓɓe e Yeesu ko o woni nder Urushalima. Ɗum waddi shaɗɗum mawɗum nder suudu do'aare har Yeesu noddiriɓe umminoɓe hakkilo. Ngam non ɓe ngaɗi ɗum nangi Yeesu. Ɓe ngaɗi o hiita les laamu Romanko'en. Ɓe noddirimo ardiɗo wuyɓe faa o wanna kiita wareki, ko nde waɗay hakke dow ko ɓe kiitotomo. Ɓe koccimo yahago gaɗa gariri ɓe mbarimo dow ko o waɗay. Ɗum waddi en re'irde deftere Luka. E woodi goɗɗo ardiɗo diina bi'eteɗo Yusufu. O jaɓa e kiita kon waɗani Yeesu. Ngam non o tori hokkamo ɓandu Yeesu ngam o uwamo. Gaɗa balɗe seɗɗa yayri en nder tokkuɓe Yeesu ngari to yenande nden, amma ɓe tawi e nde omti. Nden ɓe kawri e goɗɗo kayɗiniɗo. O wiɓe Yeesu ummake daga mayde. Ngam non ɓe doggi ɓe so'i ɓe kohri habaru ɗum, amma wala jaɓɗo ko ɓe mbi'i. Ko mbi'aymi woni wala no watta o tawe e yonki, ngam ɓe fuu ɓe nji'i mayde maako. Ɗum neɓayi goɓɓe tokkuɓe Yeesu ɗali Urushalima. Iɓe nder yaadu haa ɓe ɓadake wondi gariri bi'etendi Emmaus. Iɓe nder mettol ɓernde e majjuki hakkilo dow ko ɗume ko waɗi. Nden Yeesu wangani ɓe e ɓe njahda, amma ɓe keɓtaymo. Non no watta bo ɓe keɓtaymo. Non ɗum fii kayɗini ɗum. Non ɗum e woodi nafu nder deftere Luka. Ɓe mbirnama to Yeesu ngam dalila goɗɗum. Yeesu ƴamiɓe dow ɗume metoton. Ɓe fuɗɗi hokkukimo habaru Yeesu, annabijo mawɗo mo ɓe nganno hammunde o hisnay Isra'ila, amma o warama. Amma goɗɓe yeri'en ton bi imo foofa. Ɗum hangore, ɗum ɗuuɗi, minon min kootay. Yeesu yiɗi famtina ɓe ko ayaje mbi'eyno. Isra'ilanko'en ngodi bukata laamiɗo torrotoɗo ngam maɓɓe faa o maaya ba gujjo, ngam fuu ɓe wanɓe ko Allah yiɗi, ngam en fuu en keɓey yofeki ngam ummitaki maako daga mayde. Ɗum hokkay en yonki ki gonga to ɓenɗon jaɓuɓe mo. Amma fuu inon ɗum joɗaki nder hakkilo, ngam non hakkilo maɓɓe majji ɓuri no ɓe gonno. Ɗum waɗi ɓe njooɗi ɓe nyamda nyamdu e Yeesu. O hocci burodi ɗum o barkiɗini ɗum, o sendani ɓe burodi ɗum, non no waɗuno ko ɓe nyami kirtari jeymiraawo. Ɗum waɗi ɓe sittori e ɓandu maako sendandu e mayde maako dow gafangal. Amma nde ɓe nyami burodi ɗum gite maɓɓe peeri. Ɓe ngi'i Yeesu. Ɗon e ɗon Yeesu majjiti. Ɗon ɗum timmi. Ɗum habaru e holla shaɗɗum on heɓta no Yeesu on wontidiri. Ɗum nder hakkilo luggungo. Ko mbi'aymi woni no waɗata Allah e teddungal maako e mangu maako e yiɗde maako. Noy o hollirta hoore maako e neɗɗo semtiniɗo kiitoraɗo mayde. No waɗata neɗɗo lestinɗo hoore warta laamiɗo duniyaru nder lestinki hoore e hokkuki hoore maako. Ɗum saɗɗum, amma ɗum woni habaru belɗum ɗum Lukka. Ɗum waylay nyumo maɗa. Ngi'a Yeesu nden jaɓamo nder laamu maako. Habaru Luka timminiri dow Yeesu e tokkuɓemo dow nyamdu. Ko moye huli kulol mawngol dow ummitaki Yeesu daga mayde. O neɗɗo e ko ɓuri non. O tokki nder mayde, o wurtorake to ton emo metira nder wondu ɓandu. Yeesu wi mi hokkay o wondu ɓandu iri ndu gonmi. Ngam non ɓurte ngajine habaru belɗum dow laamu Allah to yimɓe. Ngaɗa ɗum Luka wi'i en Yeesu hoccama yaaki dow. Ɗum laatake eggitol belgol ngam ko moye.
Amma ɗume waddi majjitirki nder duule? Ngam nder alkawal kiingal duule woni wigere to Allah laamoto, kanje ngoni dow ko ɗume. Ni Lukka holliri Yeesu laamnaama teddinaama dow ko ɗume ko woni e duniyaaru. Tokkuɓe mo jooɗake nder Urushalima, iɓe mawnina Allah e Yeesu, iɓe denti bawɗe kese, inihi habaru belɗum ɗum timminira. Joni fa Lukka winday no ɓe keɓiri ɗe bawɗe kese, ɓe mburto ɓe kokka habaru belɗum to duniyaaru fuu. Deftere kuuɗe lilaaɓe e ko nde ekkitinta.